Allo? Eyi. Ok. Eyi. Ok. Comment c'est? Ça va? Kono, nala to? Jam to. Yo. Hakkude. Accu hakke dey ko mi noddu ma kono. Kono, est-ce que a annditi lan? Mi wawa mo. Ane? Anndi, a arno ɗo e tuma fii ɗuma. Golle. Golle? Oh, non, en fait, hari ɗa feƴƴude de, ɗa anndi, bon, mawɓe goo harno jooɗinoo ɗo, quoi. Ka kuuɓa way. Voilà, voilà, maintenant ko mawɓe hari ko gardien ɓe an, quoi, mais ɓe wi lan won waɗuno action ɗo. Déjà jooni mi raɗike ɓe no, quoi. Ah, ɓe yehiino. Ɓe yehiino. Ɓen ɗon, ɓen maɓɓe ko feetuɓe non. Sa yiino ɓe tun no ɓe wayita. A ñiddete ɓe. Mawɓe ɓen hari so njiilan. So, non, attends, ko fokkitiɗa? Wa fokkitiɗa mi ɓe layri ɓe. Yo, non, kima weli lan, nan. Non, kima weli lan. Attends, to abum jonna ma ɗo to transport. Après, ndaaren non c'est. Non, c'est toi. Ƴettu an kadi. Vraiment mi weltike. Ok, jooni non anndi. Jooni numéro ma o, ko mi faala e yewtu seeɗa. Ok, c'est bien ça. Bon, are, ɗo jooni. Bon, mi noddete kiikiiɗe quoi, fotten ko hôtel ley ɗo. Problème alaa, e mari tan. Kiikiiɗe. Ɓe huwondira. Tawa wi ko mbuuɗi o jokki. Mi anndinay mo ko mbuuɗi fof ñaamete. Parce que min ko am kon, si a memi a yoɓay. Si a memi a yoɓay. Ko min ɓe wiyata Ceerno de Galas. Ɓay de ñande mi nodduno ma faami kiniɗa wa. Kon, kon. Oui. Ko am bo. Madame, ça va? Ça va. Monsieur Ba. Monsieur Ba alaa ɗo? Monsieur Ba alaa ɗo. Depuis on ɗum, monsieur Ba alaa. Monsieur Ba bila ye heɓi un mois. An kadi a waawi fenade. Monsieur Ba ko mi wayno he mum yecci hanki. Est-ce que a trompaki? Est-ce que ko ɓurɗo? Monsieur Ba tigi de yecci hanki naaka makko ɗo men ñalli ka annexe ɗo tigi tigi. Mi ari ɗo e 14 heures e 23 heures lan ɗo. Ko mi inni monsieur Ba min ko moodi am. Bilande ma o yehi heɓi un mois bilande ma o voyage. Min mi alaa ma haalande hay huunde, mi hewti si Allah jaɓi conséquence o men fof en nder. Ah, mi alaa faamude ɗum ɗo. Hono waawi arde ɗo sonka e wiya lan monsieur Ba ko ɗo ɓe wayrindiri. Iwɓe ɗo noon depuis un mois. Oh. Tawi tun ko o mawɗo woni waɗde ɗum ɗo. O tawata ko o mawɗo watta ɗum ɗo. Mawɓe, seeneɗo. Min? Ah, kono. On to ɗo yimɓe ɗo wukko. Wallahi Nene Aja, hey, jooni mi heɓi goreejo dow ɗo. Ko kene mi yahay ko makko men fija seeɗa tun. Jooni on heɓi goreejo dow ɗo. Mi faala yon anndina ko woni e feƴƴude ɗe nder ɗe galle fof mi alaa faamude. Eh? Madame, ko ɗum addi on wowlude? Naata yalta woni ɗum, ko ɗum addi mi wowlude ɗum. Awa, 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 ha, awa ɗo dey haray, ɗo, jooni mi faamaali. Ko non ɗo woni? Faamaali. Min galle mi faamaali. Eh. Donc jooni si mi faami, e jama o no naatude ɓe yalta, ɓe naatude ɓe yalta. Awa on faami. Ehe, hey, mi assiray sécurité on ɗo. On assiray. Mi watta yiila e damal ngal. Monsieur Diallo, Monsieur Diallo, Monsieur Sow ko min acci. E on no de. Monsieur Ba. Non, Monsieur Ba ko min acci ɗo. Ko fini naatugol ɗo, o wattoray lan. O wattoray on. Accireni. Bilande ma Monsieur Ba iwi ɗo heɓi. Ko on bilande ma on de tuma? E ko nde tuma de. Ko nde tuma de. Heɓi lewru ka heɓaani? Ah, ko nde tuma de. On annda? Mi wattanaali. Ey kan, anndi menen. O wattanaali la ka? Awa naata yalta juɓɓen ɗo. Jiwo, jiwo. Subhanallah. Tan koye hoore am fii Allah. To sonki hoore am. Awa. Famani menen ɗum wowa ɗo. Ko non fii ɗum juɓɓe, si oɗo yalti oɗa no naata lanndagol lan fii Monsieur Ba. Iwnooɓe ɗo heɓi lewru. Ɓe wiide ɓe wayndiri hecci hanki ka nder annexe ɗo. Ko ɗum ɗon ko honno no woni ɗum ɗo? Ɓayle gooto alaa ɗo si wonaa onon. Ko mbo nder ɗo? O, ɗo acce, acce. Nene Hajja, eh? Haray on faltondiraali. Hiɗon anndi, Monsieur Ba ko woni gollude ɗon, ko kanko e rewɓe gollidata. Ay, rewɓe no ton, worɓe no ton. Ɗon ko haray ko ɓe woni arde lanndo fuu. Kono ɗum woowa. Na hannde Monsieur Ba fuɗɗi gollude e ɓe. Jooni noon, si tawi woni ɓe alaa hiide Monsieur Ba ko, ɓe ara ɓe lanndo, ɓe annda si tawi Monsieur Ba nawnu, maa si ko honɗum waɗi. Ko ɗum ko no si juuti laaɓay. Accireni, parce que mi yiɗaa sonko ngon ŋa. Wonno la anndorto yeeso. Awa, Nene Hajja. Jooni, hey, madame lan ko suudu ga. Ko mi anndi tun ko ñoli marotaako. Sa mari ko ñoli luuɓay. Vieux dégueulasse. Vieux dégueulasse. Na, Nene Hajja. Seeneɗo. Wallahi. Mi yeggitiino ñan haalangol. Ɗon anndi ndu suɗɗo no on yiino ndu ñandiri tan. Wallahi, hey. Hey, Monsieur Ba gollu nani ko ngaari hakkunde Allah ko gorko fes. Min bilande ma mi ari e nder suɗɗo, min tun mi waalaali e nder suudu. Si mi waalike nder ɗo, mi hulay moƴƴa no bilande ma ɓe yehi. On anndi ko no mi faala? Bilande ma hannde, ko ɗo waalten en fof men, an nani? Nene Hajja ɗon. Wona yo ŋaaw, ɓayde mi sutta. O dey, ɗon o Monsieur Ba, Monsieur Ba ko ɗa accimmi. Ko ɗo ɓe acci on, kono ɓe no ɓe acciri on lan ka. Na ɗum ɓe haalno? Ko galle ɗen de ɓe acciri mi na. Ɓe na ɓe acciri on lan kadi. Hi o. Hi? Hi o. Hi? Awa ko ɗo on de waalde fof ɓayna fiyande ma, ma ɗum mbiya mi tawtoyan to waalen to mi sutta to. Aysa, accu, accu, Nene Hajja. Mi gayni koye wolde, ɗon anndi ko min joƴƴini on ɗo, na no joƴƴini lan ɗo. Ko mi faala kon ko ɗum watto. Awa. No waawi yaade jooni. Problème alaa. En fotti nani? En fotti. Jooni mi aray. Ay, soko ko salon ɗo mi waala. Mi ka salon, ka chambre walte enen. Iye. Awa, ɗum tan lan ɗon seeɗa. Kono no Mungu Bagannaaɓe. No, anndi jullere nde. Yo, ɗo ete jaanji ɗo fof. E ka non no waawi ɓornaade. Ko ɗi canci Monsieur Ba ɗaɓɓani on. Ko ɗi Monsieur Ba soda. No ɗaɓɓani en ɗo chemise ɗi fof ɗi billahi. Wallahi. Ka na on mawɗo. O, min kadi yo mi wontu kiko. Ko musique on ɗum wonno ɗo ngamude ɗo jooni? Ko musique on ɗum wonno ɗo ngamude? No anndi, mi yehi ɓeya ko waɗata kon. Voilà. Ɗo waawi amude fewi ɗum foti billahi. Mi yehi ko ɗum ɓe watta ko télé mum. Et puis ɓay ko wonti jeune ɓe jooni, mi faala o innde mo innugol vieux dégueulasse, si c'est là comme ça, change on ɗum fof. Ye. Ɗum anno ɗon. Parce que ɗon moƴƴa. ko mawɓe fotuɓe, jakana yo mawɓe ko jeune ɓe. Ene, acci. Ƴeew ko ndaara ko tiroir on ɗa. A mari toon ɗum koye seeɗa. Ƴetta ɗon soodana en ɓira. Mi faami, jooni ko ono woni lontaade ɗo monsieur Ba, kono, est-ce que o yahata ɗum a feppi toon nde waare mon? Yes, Allah. No, mi yahay, mi yahay hannde. Kono mi la mari ko affaire de bongo ɗo, si mi yehi taw. Kono woni lontaade ɗo monsieur Ba, mi faami, la yaade mi soodoya ɓira on mi ara. Yo. Nde ñande mi yawno ko monsieur Ba. Kore jam. Tawi mawɗo on omo jooɗi ka ɓaawo cour, mawɗo mo addi golle ɗo. Faami. Mi lanndi ɓeyngu makko. Déjà ta hala wiide haray ko wano bappa makko addi ka nder galle. Donc mi haray na affaire gollowo o addi nder ɗon. E jaa ko gollowo o addi nder ɗon. Mi lanndi ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko wi la o kañum ko gollowo. Hakkunde ni Allah. Mi tawi alaa fof ko mi wowla. Kanko o ronku e nder sukaaɓe fof, e nder julɓe fof, o ronku ko o ɗaɓɓa golle ɓe sina mawɗo. Et puis kadi alaa mo faami mi nandi yara mo hooli ɓe mawɓe, mawɓe ɓe feewaani e ɓe ɓen ɓe feewa. Fus ɓe ndeyande mi yehi ka suudu ton. Hakkunde ni Allah. Mi woni yirde ɓe ndaara ɓe ngoya non. Mi anndaa si ɓe tawi kanko e ɓe ngoya ko ɓe collaboraade. Hakkunde ni Allah. Ko naata e ndu, yalta e ndu, rewɓe. Ɗum ɗon kam ɓe accira ɓaawo. Wa moodi makko ya, haale lanni. Rewɓe no naatira to si tawi ko kula dammi. A yiyay si dammi fokkiti kiikiiɗe naatugol ka nder kula. Hakkunde ni Allah. Sere min la ngaddi quoi. Billahi ɗo etonira. Sere ɗi ya ƴettu mawɗo ko flawa adda mo ka saare ɗo. On dawo tawa alaa fof ko waɗa sina addugol rewɓe ka nder galle ma. Ɓa an a yehi. O remplace ma déjà waɗa wasi ko kanko woni, kanko woni monsieur Ba hannde kadi ka nder galle. Ɗum ko mi wuli ɓe mawɓe. Ko mawɓe, mawɓe bordel bande. Eyo. Ɓe gerda e hoore maɓɓe. Cagaaɓe noon kadi. Waare ñaaɗa yo suka waare. Ɗum koye no sikka ko kamɓe tun. Heɓɓay koye mawɓe ɓen kadi men hey. Hiɓe waawi gollude nani. Ɓe waawi gollude fes. Waari. Monsieur Ba. Monsieur Ba. Kaka mon mi ari. Nde ñande mi ari ɗo, mi anndaa si ko ɓeyngu mon e si ko ɗum mon ko ɗum on mi tawi ɗa, mi yaade, on ari on tawi korɗo. Jiwo, hey. Monsieur Ba, Monsieur Ba no yalti. Monsieur Ba no waɗi honno? Monsieur Ba no yalti. Mi araano ko mon ɗaɓɓugol golle. A walli lan haa mi heɓi golle. Min? O walli lan mi wi'i haa mi heɓi golle. Ɓay o mi reedu. Na? On nanaali? Nanaali. On nanaali? Mi wi'i ko mi reedu. Awa, ay. Ay, may, aray ko yaasi wuruna, ko toon mi waɗi. Min, ay. Min ɗo wayla, min ɗo wayla wolande ɗum. Mi waɗa honno? Ko goonga. Reedu fenaande no woodi. Goɗɗo no ara wiya ko reedu jara ko fenaande. On joomu, on fuɗɗita. Ɓay mi wata ɗo si Allah jaɓi. Ina ɓe ɗaani. An jaaraama. Koko won ɗon mi ara. Na ko mi wona haalneede ko onon. Ko onon ɗo mo yawrande kaka mon kam na min ka na ka an waɗi. On annditi lan taw. Waare ñaaɗa. Hee. O fuɗɗitori ɗum setto seytaane. On annditi lan. Mi waɗa on, mi fanka. Waare ñaaɗa yo jiwo. Ɗo reeni lan, ndaare lan noon men fi Allah. Ndaare lan tawde tetto piye ndaara so on annditi lan. Ɗo anndi. No, am mi anndaama, am mi anndaama goy. Kon an kadi addi ma, an kadi ko golle faaleɗa? Ino golle mon ɗe ɗo. Waare ñaaɗa yo. Ino golle mon. Miɗo anndi hiɗon suusiri budde wa koolooɓe pini. Kono hannde. Acci he. O feeta ɗo ka. Eyi. Mi wayraano Andi o, ey. Mi inni waylaano on feetude. O. Koye woni ɗo. Hannde ɓe feeta janngo. Onon golle ɗum ɗo kadi. Acci an kadi ko ɗum. Kono Sonkoyi woni ɗo. Yaɗa yo jiwo waare. Kono ɓe Sonkoyi woni ɗo fiyalla. Kono woni fiyo rewɓe ɗo fof nder ɗo. Monsieur Ba. Wiye honno? Wiye honno? Ne. Wiye honno? Yo, voilà. Voilà, mi ayi, mi haalani o monsieur Ba alaa ɗo. Monsieur Ba alaa ɗo, mo yalti. Amin ko monsieur Ba ko moodi am. Eh, monsieur Ba no yalti. Ko golla o amen. Min non, o wonane lan kon ɗum addi on ɗo. Voilà. Miɗo reenuma. Voilà. Ɗum reedu ɗo. Mi ini. Ko ɓeeɗo woni baaba mayru. Min kala ko min. Hey, hey. Ko ɗo woni baaba. Iyo, hey. Patron madame, si mi fene ko ɓiwelo ɓe, mi annda fii ɓe. Annda fii ɓe fes. Na? Patron madame. On non. Golle ma ɗen. Moodi makko, moodi makko ɗo ɗo, ɓay ɗum ɗon de tuuta. Eh, haray. Kon, patron madame. Non. Mi ala ɗum inde ala hannde kadi. Kera reena. Est-ce que A reena. Joddu téléphone o mi dara.